بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. en fuɗɗirande woɗɗin ko bofoɗen ngaɗi Kenya ha yewtugo tarika hijra en mbi tatabre lewru rabiul awal alhaali bo tatabre lewru suumay ɗo en ngaɗi tafsiro majum en woɗɗin ɗo hande wonde nayabre lewru ramadana hijra annabi sallallahu alaihi wasallam diga Makka yahugo Madina ɗo mari ujunere e temere nayi e capanɗe nayi e joyi yaadewre be nanta sappo e joyi lewru Mac sappo e joyi lewru Mac ujune ɗiɗi be nogas e jeego. en ɗon no fassira aaje Allah ha deftere Allah teddude sappo e nayi hande ɗon en ɗo mari hande woɗɗingo sappo e nayi lewru Mac lewru tatabru ujune ɗiɗi be nogas e nayi. en ɗon no fassira ayare Allah haala ander surat Bakara en ngaɗino bayani e haala mumin en arɗuɓe nden en tokki haala heferɓe en ngaɗi bayani majum. en ɗon nder fastirgo ayaji munafuki en dari ha nokkure jomirawo wiyata walahum adabun alimun bima kanu yukadibun. en ummiran ha wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. أمبي نافكين جمراو تندني على مبها آيار لو. وإذا لقوا الذين آمنوا تغفرت بين أنت مؤمنين قالوا كم آمنا من نؤمن. وإذا خلوا تغفري إلى شياطينهم فاقوا هورا مقلاتي بشيطان جمعي قالوا إنا معكم سبب إنا نمن فمعكم من أمون بمورا إنا نمن kunna mustahzi'in ay minon ɗo min ɗo jancira ɓe tan min ɗo gaɗana ɓe jance on tan. to ayare ɗo neɗo jokki ha wolde Abdullah ibn Salam no o wadata be dedei alul kitabi holluɓe ɓe nuɗɗini alhaali bo ɓe nuɗɗinayi. to ɓe yot fotti be mumini en ɓe mbiya ɓe nuɗɗini amma wakkati ɓe ɓe hooti ha mawɓe maɓɓe heferɓe sey ɓe mbiya ɓe ay ɓe ɗo wondi be maɓɓe ko min wi'ata mumini en min nuɗɗini ɗo min ɗo gaɗana ɓe jance on tan min nuɗɗinayi. to tafsilu maka sendirki maka hamɓe maslamatu ahlil kitabi ɓe hollata ayni maslamatu ahlil kitabi Abdullah ibn Salam be jama'are muɗum woldoɓe be nanta derɗiraɓe maɓɓe yahudi en suuduɓe nafikaku ɓe mbiɓe ay are salinde nde wiɓe nde tindini no ɓe gaɗata be maɓɓe anuminu kama amana sufaha ala innahum humu sufaha walakin la ya'lamun. ay wiɓe ɓe wiyata to wiɓe nuɗɗinele sey ɓe mbiya a min nuɗɗina bana joha en nuɗɗiniri alhaali bo jomirawo tabbitin ɓe johare hamɓe ɓe anda. to haɗɗo ayre man ɗo lona hamɓe heferɓe ko kuma nafiki en
benanta hoore en maɓɓe heferɓe ma bana yimɓe Abdullah ibn Salam nafiken bana yimɓe Abdullah ibn Ubayyin won yewti hala muɗum seɗɗa Kenya benanta yimɓe yahudu en bo yimɓe Abdullah ibn Salam wakkatiyel ɓe fotti be mumini en to ɓe laari mumini en anda haqiqa maɓɓe to ɓe waɗi ha mumini en se ɓe mbiya amanna min nuɗɗini to ɓe holla mumini en ɓeɗo gondi be maɓɓe ɓeɗo joddi be maɓɓe ɓeɗo waɗa ko ɗume be maɓɓe ha suura non suuri to ɓe heɓe ferwi benanta shayaɗinuhum hoore en maɓɓe bo so ɓe mbiya minon fa min ɗo wondi be moɗon dedei ko ayi min ɗo garata ɓe ɗo min ɗo janca ɓe on tan haqiqa kam onon min gondi ɗo haɗɗo modi ɓe se fassiri ɓe on woni shayaɗinu ɗo Abdullah ibn Abbas o wi ko nufete be shayaɗinu ha nokkure ɗo ɗum ɗo nufa hoore en ru'asa'ul kufri hoore en heferɓe ko kuma ru'asa'ul yahudi hoore en yahudu en to eno waɗi jawmirawo inni ɓe shayaɗinu ha nokkure ɗo to se en laara ɗum non woni fassara sheyɗanu ɗum sifa on ka bi'etengel ibilisu en dami jangugo habaru magel ha balɗe garoje to Allah yardi nden woni ɓe fassiri sheyɗanu ɗum jinsi on nder jinsi ibilisi nder zuriya ibilisu nden bo asli zuriya maɓɓe bo ɓe ɗo ɓaari ndiru be nanta wi'eteɓe jinnu jinnaji ngam ɗabi'a ibilisu ɗum ɗabi'a harara on jamirawo arti yecci en no tagiri ngel en waɗino en bolino harama ka seɗɗa so ko nufete be sheyɗanu ibilisu be zuriya muɗum be tokkiɓe muɗum to e no watta ɓi adama innete sheyɗanu ha nokkure ɗo ngam ayi ɓe ɓi ru'asa'ul kufri ɗum heferɓe mawɓe on ko kuma ɗum yahudi en mawɓe on jomirawo ƴoniri ɓe shayaɗinu to se ɓe mbi sifa sheyɗanu ka ɓi adama ɓornata ɗo yaha yottina mo o laata o sheyɗanu ɗum tindinore on ɗume on woni sheyɗanu wañugo khayru atugo yimɓe ha lawol khayru faddugo yimɓe jottugo dow kufru e sharruji e ko nandi be man kanjum woni kuuɗe sheyɗanu so ɓiɓɓe adama huwoɓe ɗo atoɓe yimɓe daga to imanako atoɓe yimɓe daga to khayru dasoɓe sharruji wadda sogga yimɓe yara yiite hamɓe ma ɓe nanditini be sheyɗanu to se en laara nder qur'anu woodi ha jomira waɗi itlaku inde sheyɗanu ha nanta ɓiɓɓe adama na ɗum sheyɗanu ginnaji na to se en laara ha jomira wiyata wa kadhalika janna li kulli nabiyyin aduwa shayaɗina linsi wal jinni yuhe babuhumu ila babin zukhrufan qawli ghurura walaw sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun se en taw jomirawo o wi kala annabojo fuu wa kadhalika janna li kulli nabiyyin aduwa li shayaɗina linsi wal jinni jamirawo ɗo waɗana kala annabojo fuu konne en ɗiɗo konne en ɓe sheyɗanuji ɓe ɓiɓɓe adama e ginnaji mana sheyɗanu ɓi adama be nanta sheyɗanu ginnaji ɗum pat ɗum hunde woore to nde laati ɗum konnejum diina ɓi adama no o waɗi pat toni o konni diina Allah o sheyɗanu tan o wi'ete toni o konni khayru o sheyɗanu tan o wi'ete toni o koyri o konni kuuɗe khayru ko o aati lawol khayru e ko nandi ɓe man ko oɗo tasana yimɓe sharru o wadda o sheyɗanu tan hano kuuɗen to kanjum waɗi jomirawo nde o laari heferɓe mawɓe man no ɓe ngoni se o tinniri ɓe wa iza khalaw ila shayaɗinihim to ɓe ferri ha sheyɗanuji maɓɓe to haɗɗo nder modiɓe asanum abul hasan o wi ayaro ɗo eftan ɗiɗi fu wawan laata ɗum sheyɗanu ginnaji man on nufete ngam ɗume wala mo surɗinantama kefera ko ha ɓerdema hollama kefera ko boɗɗum senanta sheyɗanu feere muɗum ngam ɗabi'a ɓi adama fitra mako dow islama tagira kala ɓi adama fu jomirawo tagamo dow islama ما من مولود إلا يولد على الفطرة إلا إذا كان أباه ووالداه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه kala ɓi adama fuu o laatotoɗo oɗo tagi dow fitra ka islama se saaro en maako watta canjamo ko wartiramo o yahudujo ko wartiramo o nasara ko kuma o majusa manam wala dina ko rewoɓe labbi to haɗɗo se en laara ɓernde ɓi adama wonɗo jomirawo acca nde feere maare wala ko warata nastana nde kayre feere maare nde heftanan goɗɗo Allah nde heftanan goɗɗo diina
nde heftanan goɗɗo kala khayru fu muɗum ha ɗabi'a muɗum no tagira sheyɗanu on warata dinga soksoktago ha ɓi adama en andi sheyɗanu mo ɗawrana ɓi adama diga wakkati dañego muɗum kala to ɓingel ngel dañama ngel yetti duniyaru ni sheyɗanu ko artata warugo waran tappa sam ha ɓandu majum sheyɗanu ko artata warugo waran tappa ha tummere muɗum ha ɓandu magel kanjum watta ɓingel to ngel dañama on nana ngel ngerti ngertugo ɗo kanjum ɓe wi garsande sheyɗanu wakkati sheyɗanu to wari ha magel ni ngel ɗo yotta duniyaru sheyɗanu bo waran garsa ngel wiya sei to mi heɓi geɗal am ha maɗa to kanjum on watta ɓingel waɗa ka wokugo ngertata to ngel dañama ɗum ɗo ɗo wala hisɓe ɗum sei annabo en Allah hisni ɓe woɓɓe wi annabo en ma annabi Isa feere muɗum hisi ɓe annabi jomen Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakkati annabi Isa jippine o wara ha duniyaru sheyɗanu wala ha tokkay heɓa yottamo ha o wangiti fo taw Jibrila ɗo watimo sheyɗanu muti nder leddi ha ifta wara yotta ha o daña tawa Jibrila ɗo wati sheyɗanu wariri puɗirle mutirle hirnage ha yottir fu tawa sheyɗanu ɗo wati tawa Jibrila ɗo wati wariri dow tawa bileji Jibrila ɗo suddi ngel heɓay ngel yotti annabi Isa kanjum waɗi annabi Isa o laati o masihu ha woɓɓe feere ɗo ƴonete o masihu kanjum waɗi o laati o mubarakan aynama kana ɓe bo annabi jomeɗe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanko annabi jomeɗe wakkati en ɗo daña en ɗo andi ñandema ɗon sheyɗanu woki bojji ɗi meɗata wokugo se ñande ngel maynete ngam wakkati annabijo daña nde ngel laari dedey hayruji annabijo yottiri be nanta annuraji annabijo yottidi be nanta malaika en yottuɓe cefe kangel sheyɗanu sey ngel ɗo aɗa leddi ngel ɗo rufa dow hoore magel tan ngel lumay ngel ɓatta annabijo ma ngam ngel andi ko ngel hulata wari ngel ɗo woka ngel ɗo rufa leddi ha dow hoore magel hande ɗum ƴami ngel ɗo wiya a annabojo ragare zamanu on wari annabojo mo gotel ko yimɓe ma ko huwata nden Allah hokka yimɓe makko 10 ngel waɗi ka limtugo fabluji ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam to ɗo wala ɓe heɓi ɗum si annabo en tan amma ko luuti annabojo a yotta a yotti fu wakkatiyel ɓi adama daña sei to sheyɗanu wari ñaani ngel ko kuma ngarsi ngel ko tappi ha tummere muɗum ha ɓandu magel ngel ngerta ngam ɗume bo ngam sheyɗanu ɗo mari hazzu ha magel sei to Allah reni ngel to en tammi en tawan timmudu ɗum tafsiru haala man to en wari yeccugo ha wakkatiyel kangel sheyɗanu ngel foɗidirta be Allah ngel wi Allah kangel wo seto ngel majjini jeyaɓe en fu seto ngel majjini yimɓe ɓiɓɓe adama fu jamira wiya yahu to a wawi en tammi en tawan ha suratul Baqara amma timmudu ɗum makano ha suratul Araf to ɗon jamira wangi ɗiɗanno ka dinni ɗeɗey wa qala la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim fala tajidu aktharahum shakirin kanat qulubun minha madhmuman madhura laman tabanga ila jahannama ajma'in to toon en tawata timmudu ɗum qissa man no ka woni ko en mari haaje wollugo ha nokkure ɗo ni jawmirawo o tindiniri woɓɓe nder ɓiɓɓe adama o tindiniri ɓe sheyɗanu kanjum waɗi ndano sheyɗanu ɓi adama o laatirta o sheyɗanu to o huwi kuuɗe ɗe sheyɗanu huwata ni o laati o sheyɗanu haɗo wodi ɓe wi'ata ɓi adama o ɗo woɗa ɓi adama wawan o woɗa o tokka laabi kayru o woɗa ho warta malaikajo ko kuma ha o ɓura malaikajo nonnon bo ɓi adama wawan o ñidda o halla ha o ɓura sheyɗanu ha o warta ba sheyɗanu ko kuma o ɓura sheyɗanu to Allah famnu en to kanjum waɗi jomirawo tindiniri sanadidu Quraysh mana hoore en heferɓe o wi wa iza khalaw ila shayatinihim qalu innama nahnu mustahzi'un to ɓe ferri ɓe waɗi ha hoore en maɓɓe ni se ɓe mbiya fa min fa min ɗo moddi be moɗon ta laare min ɗo yaha ha annabijo ɓe sahaba en muɗum on tamma ko min nuɗɗini ba min ka onon en gondi ɗo iɗum sifaji may goɗɗi ɗo ha ɓiɓɓe adama jotta to haɗɗo kanjum on ko en famata innama nahnu mustahzi'un jamirawo se tindiniri en no ɓe wi'ata hamɓe se ɓe wiya minon ɗo min ɗo janca mumini en tan mana min ɗo janca ɓe on tan mana min ɗo wanna ɓe istibal o wiyata ɓe nanta ɗuga ka arab ɓe darija istibal on tan mana jance tan miɗo holla miɗo wondi be moɗon amma miɗo na ɓe gonday ɗo kanjum jamirawo tindiniri ɓe hamɓe ذلك الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله يستهزئ بهم وتمني وينيترم به بينن تديدي جنشي مبه دum mi wadata ويمدهم وبدنا be fi طغيانهم ha jaggare mabbe يعمهون e be bembino ko e be wartino mana be wadata lortugo ha do majjere mabbe to haddo ay istihza'u je ɓe wolwiri nane innama nanu mustahzi'un ɗo kanjum on jawmirawo lori nangiri ɓe be majum mana istihza'u ɗum ɓe waɗiri aybe kanjum on jawmirawo lori wargiri ɓe be majum ha qa'ida araɓe ɗum ɗon tasmiyatul iqabi
bismi zambi aybe mana jaza'u aybe sai be innira dum be nanta inde aybe man kanyu wadi jamrabi Allah yastahzi'u bihim do dum don hada bolla mabbe arabe bana amru ibn kulthum o wiyata ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina wi to goddo dullitina be holla kambe kanko anda hala mabbe ngam to goddo wadno non hambe mabbe ngadan non ha ma tulano be ngadi do to haddo Allah yastahzi'u bihim jomirawo yanjitirambe be istihza'u mabbe dum be ngadanta mu'mini en do mana jance dum wadata mu'mini en modi be se luri noyi on jomirawo wadirta istihza'u mabbe to haddo se be hindini noneji yangada je jomirawo tammini yangitirgo be sanadi istihza'u dum be ngadanta annabi je mu'mini en do be mbino Allah yangitirta be hambe Allah nastinan be yite be joda duubi dubuje seto be ngadi duubi dubuje e dabbita mabbitaneegi wurtineeki yite jomirawo mabbitina be dammude be do laara be wi'a be wurtan be joda duubi dubuje be wurtinaka be loro be mabba dammude man be bi'a to Allah jancir ba on jancirano mu'minin banni Allah janciri on be ngada haddo ni ko kuma ko e fere ko wi'a jomirawo yangitan be duubi dubuje nder yite be do joni hakabu duubi dubuje de wala kero e nder yite be don non nder yangada may do seto hosi zamanu du be dabbita jomirawo urtina be daga to yangada do jomirawo urtina be yangada do jomirawo se urtina be yara be nokkure zamharir bo dum pewol on babal kangara on to be jodi ha zamhariru chatenga yangada pewol man warta be likkitina likkato be lorni be nder yite jahannama qurani be to haddo be jodano non bo duubi on tafa lorne go yite go to kanjum istihza'u dum jomirawo wadani be Allah reni en be man to haddo jomirawo Allah yastazimu wa yamudduhum fi dunyani wa yamudduhum jomirawo loran beddana be to mana maddu beddugo madadu kalimol man wolori alquran no ko fere do wa amdatnahum bi amwalin wa banina jomirawo beddani be mana hunde to a hebine nde do mari haaje beddari nden de laata nde tabita mana nde wara istimraru nde jokkindira nde do yaha to be do wi'a beddari man madadu arti hebi kam amma do mari haaje bo hunde man nde tabitita kebal may tabitita seto ngal do bedda ngal do jokka to kanjon woni madadu haddo ni jomirawo winde be jaggi be do wadana mu'minin istihza'u jomirawo se wibe beddanan be jaggare mana hollam be laabi no be jodirta do aybe mabbe be wadata do be yi'a dede ko be wadata do hambe be joyi be dum bi aybe de sali kenya be yi'a be do estamoni en on be lara hambe do be marbe hakkilo on be perde on be lara hambe do be andi dede ko be huwata kanjum wadi be tokki heferbe ko kuma kanjum wadi be jotti do nafika ko do to be wadi bannido jomirawo se jottina be do man be yi'a be do gonga be yi'a be do feri be do be andi ko be huwata be yi'a be do maslaha ko mabbe jomirawo bo do bedda sakkiningo be do man do be do bedda tabutugo do man muddu fi tughyanihim ya'mahuna jomirawo se beddana be do yaggare mabbe do be jotti do maare tughyanu kalimol tughyanu woni be do fasira wol yaggare ha yimbe lunga to nen amangol do samanaji duddum to a hosi lunga magol tan na istilahu magol ha qur'anu ba atawan tughyanu do wi'ama hunde yartinde on hunde wonde hado to ne yarti ayi atawan jomirawo wodi no tindiniri ton ko kuma hunde to nde dadi hakkilo nde sali iyaka nda handi ko dume haada makare nde sali iyaka to jomirawo se tindinira le banni inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya wakati ndiyam jaggi mana sali iyaka ko on wawata jomirawo se wadi on hande ko wal ngal hisno to kanjon woni to yanu to jaggare do salugo iyaka bi adaman kapu salugo iyaka hakkilo salugo iyaka numo salugo iyaka dede to be nanta shaniji dina kanjon wadi dum jaggare man kanjon jomirawi beddanan be daga to jaggare mabbe be laata be do membini be do lortino be lara be do gonga be do tabiti do maka be wada babe heftan be lorta do maka be wada babe heftan lawol gonga gada ko lortugo do maka sanadi kude mabbe amma famodi be tafsir wi irum ayaare do e ko nandi maare fu nde do wolwana yimbe be en sappino hala mudum nyalaade shalide mana be dum tagi gicce daga to imana ko mudum wo e fere ko fi anano no mbak asali qur'anu kangal sifa ngal tindinga kala nde goddo wodo jotti do sifa kaado do fu do fada jaza'u mako wana labar jari mako nde goddo do jodi do tindinora do fu na wattam mako
to o sotti do tindinore man ni o warti nder yimɓe khayru watta may canji to ɗo kanjon ko nufete hamadi Allah yastadhi bihim wa yamuddu fi dhumanihim ya'mahun nam أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين جمراتين بي أولئك بيرو كان أولئك بيرو اشتروا بصوتي بواتتي البلالة مجرى بالهدى بين تكنا فما ربحت تجارتهم فيلو مبدو وداي ربا وما كانوا مهتدين بلاتاكي بدو هندتي أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى جمران ولي حال مؤمنين حتى سوي أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون نن أولوري أتوكيني آية جديدة جه فربي إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون كتب الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم ولهم عذاب عظيم نن سي أتوكيني آية جديدة سابو ne o wari karshe ayaje man so yi ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda ɓeɗo ɗo woɓɓe tindinoje ɗo diga wa minan nasi man yaqulu amanna ha a wara a yotta ha ayata en jangi jotta ɓeɗo ɗo ɓe waɗi non ko tokkitindinore man pat ulaika ɓeɗo ɗo allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda ɓe wattiti kanda ɓe wattiti majjere ɓe nanta kanda waddugo kalimol ishtira'u shoggu haɗɗo modi ɓe wi haalunga balanga ɗum majazul mursal on ha balanga andal balanga ɗum majaz al mursal ngam o nandidini majjere ha nokkure ɗo o nandidini majjere be hunde sodane o nandidini saman hunde nde ɓe soodi be nanta kanda kanjum waɗi kanda on ɓe hoosi ɓe soodiri majjere ay ɗum istiara on hano kure ɗo ɗum majazul mursal on tashbihu on o nandidini ishtarol balata bil huda kanda ay ɓe to jamra wi ɓeɗo ɗo ala hudan min rabbihim ɓeɗo dow kanda diga ha jawmiɓe nden ɓeɗo ɗo bo ishtaraw dalalata bil huda kanda bo kanjum on ɓe soori mana ɓe soodi majjere ɓe hoosi kanda bo ɓe hokki ɓe hoosi majjere jamra wi fama rabihat tijaratuhum filu maɓɓe ɗo waɗay riba ha mo hoosi majjere o yehi o yoɓi kanjum on biya mo hoosi kanda o yehi o yoɓi kanjum on biya majjere o ñaami riba ay wala mo doƴƴi yottimo kañum jawraɓe fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadina ɓe laatayi ɓe kanditiɓe to ɗume on waɗi jomirawo waddi lissafi waddiri babal o tindiniri yimɓe ɗo ɓe nanta luumo coggu jomirawo kone to o wolwananno o wolwante ɓe hunde nde to o wolwini an wolwante ɗo faami wakkati en qur'anu jippa araɓɓe makka ngo jippana wuro makka bo wuro on ngo ɗo lolliri be nanta cogguji ngam ngo laati ngo senta on to ɓe hoosi cogguji diga india ɓe tokki nder maayo ɓe wari ɓe yotti yaman hakifar ɓe ɗo rimda dongle maɓɓe ɗe fuumaje ɓe wara direct on jongore maɓɓe wuro makka on woni jongore to non kare dilloje sham sey yimɓe sham bo to ɓe hoosi filuji maɓɓe diga sham ɓe wara makka on woni senta maɓɓe sey yimɓe sham hoosa kareji je sham ɓe wara ɓe wadda ha wuro makka yimɓe yaman kamɓe ɓe hoosa kareji diga india irum tawabil ko nandi ɓe majum ɓe wara ɓe yotta ha makka totton ɓe gaɗa tabadulo totton ɓe cañidira cogguji man ɓeɗo ɗo sorana ɓeɗo ɗo kare ɓeɗo sorana kare ɓeɗo ɗo nde go'o wakkatiyel goo ɗan kasuwa en makka sey ɓe hoosa kare maɓɓe ɓe fe'a kare yaman ɓe yaara leddi sham woɓɓe bo fe'a kare sham ɓe yaara leddi yaman ay haɗɗo oɗen heɓi hijira annabijo sallllahu alayhi wa sallam en heɓi ha tarika annabijo o dillidi ɓe bappa makko filuje sham ko to woodi tarikaji feere bo ɓe wari ha nurul absari o dillidi ɓe bappa mako abu ubaydata o dillidi ɓe muɗum yaman o yaari coggu ha totton to haɗɗo holli en makka ɗum wuro coggu
to a waɗanan yimɓe misalu wala ko a wonnata ɓe misalu sey be ko ɓe famata kanjum on ɓe andi riba cogguno andi cogguno wa'i ɓe andi riba no wa'i to kanjum jomirawo sey waddani ɓe majas ɗo ngam ɓe anda sakkingo maɓɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam be mana salugo dina annabijo tokka fewre ɗo kanjum ɗo waɗi bana cogguji maɓɓe on ɓe koosi jawdi maɓɓe ɓe soodi majjere ngam man ɓe ngaɗay riba coggu maɓɓe ɓe laataki bo nder kanditiɓe Allah reeni en be majum مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون جامرا سيفياني أن بلل مكة ɓawo arti o timmini kiita maɓɓe o yetti en nda kuuɗe maɓɓe no wayi nda bo jasa'u maɓɓe bardital maɓɓe no wayi sey o fiyani en ballol maɓɓe o wi masaluhum tindinore maɓɓe no wayi ka masalil ladhi istawqada naran wayi bana goɗɗo huɓɓuɗo yiite falamma adaat ma hawlahu wakkati yiite man nge waɗi nge yeyni deydey ko heddi be makko fuu zahaba allahu bi nurihim Allah sey dillidi be nanta jeygol man wa tarakahum acciɓe fi zulumatin nder ñiɓe la yubsiruna ɓe gi'ata ko to ballol ɗo ha yimɓe balaga ngam balli ɗiɗon nder amsilatul arabi woodi nder modiɓɓe wallu fuɗo deftere fu jamharatul amsal o wallifi dow balli araɓɓe ɗiɗon nder bolle tedduɗe ha zamanu maɓɓe to a yiɗi a wanna goɗɗo ta hakkumo a yiɗi a wanna goɗɗo ta haddi kalubale kenan to a yiɗi a waɗana goɗɗo to sey a waddana mo ballol a fiyana mo ballol nda to goɗɗo waɗi kaza nda jasa'u mako kaza to a yi ɗo ɓuran fammugo goɗɗo ɓawo kuuɗe maɓɓe ɗo jomirawo sey finini ɓe ballol musalum kama sallallahu taw kada nara ballol maɓɓe yi bana no yimɓe huɓɓiɓe yiite goɗɗo on oɗon nder ñibre wakkati ñibre ɗo saati sey o huɓɓi yiite oɗon nana powɗum maage oɗon yi'a jeygol maage nge ɗo yaynanimo hanko be nanta kotare fuu falamma adat malahu zahaba llahu bi nurihim oɗon ɗo nder jeygol oɗo deƴƴiti wakkatiyel jeygol yeyni babal fuu muɗum Allah sey hoosi jeygol man to acci ɓe nder ñibre o tara kon fi zulmati la yubsiru a andi wakkatiyel jeygol asli aɗon no nder ñibre nden jeygol huɓɓi a neeɓi nder maagol wakkatiyel jeygol ɗo ñifi ñibre man ɗo saata ɗo ɓura ñibre arandere to haɗɗo jomirawo soni ɓe misalu ɗume ɓeɗon no nder ñibre majjere Allah sey waddi kanda waddi annabijo sallallahu alaihi wasallam waddi qur'anu man sey yeynani ɓe wakkatel qur'anu yeyni go hamɓe sey ɓe sali nuɗɗingo to haɗɗo yimɓe wi ayata ɗo ndewolwona yimɓe ɗiɗi je ɗowolwona irtoɗɗiɓe yimɓe silmi ɓe neeɓi nder islam ɓe lori ɓe irtoɗɗi ɗum waɗi ha zamanu annabijo ɗuɗɓe hatta nder maɓɓe woɗi windanowo annabijo on ko oɗo nder windoɓe wahyu oɗo winda qur'anu oɗo winda surol qad aflaha nde wakkatiyel o tindini deydey no ɓi adama woni ثم خلقنا المغلة علقة فخلقنا العلقة مضغة وخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر النبي يريد بني سيدنا عمر فتبارك الله أحسن الخالقين سيدنا عمر فتبارك الله أحسن الخالقين سيدنا النبي يفهم فيني تو يعدو عمر ونوي كفا وي ني النبي فينو عبد الله بن أبي صالح إني باكو دو se o wi kay qur'anu ɗo annabi jon ɗo darwiɗa ɓe sahabol muɗum ɓe winda ɓe ɗoɗɗon se o doggi o hoti makka o irtoɗɗi ha zamanu annabi jo oɗon nder ɓe annabi jo dirtini iyam muɗum ñande fatu makkata to ɓe nangi ɓe ɓe mbara ɓe to amma oɗon nder ɓawo ɗoɗɗon o silmi islam ma ko wooɗi ha ma warti oɗon nder ɓe waddi diina afrique meɗen ɗo ɗoblanoɓe sarhi man ngam ɗuɗɗum nder irtoɗɗiɓe fuu ay annabi sallallahu alaihi wasallam wakkati o acci makka
o warti Madina o tawi nafiki en ɓayen mbi nde o waɗi zamanu mako o timmini wakkati en o acci duniyaru ɗuɗɗum fu irtoɗɗi to ɗuɗɗum irtoɗɗi ɗo dona gam Seydina Abubakar wala mo wawata woɗɗina dina man wakkati en man kanjum waɗi o haddi ɓe nanta sahaba en mawɓe ɓe mbiyatamo o wiya o fuɗɗitan jihadi ɓe mbiyatamo hujja ɗumen fuɗɗita jihadi ɓawo annabijo hanko bo wonko woni khalifajo annabi sallallahu alaihi wasallam oɗo andi en la accugo hunde man banni to o acci nde banni to fa yahan warta da hande wala no dina o fottindiri be sahaba en mawɓe o fottindiri be sahaba en mawɓe hatta ha nokkure man hanko o wi'ata Seydina Umar desindiri be mako wi'ata mo umirto annabijo umirto an qatilan sa hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idha qaluha asmu minni dima'ahum wa amwalahum mi umrama mi habda be yimɓe sei to ɓe nuɗɗini kalima la ilaha illallah to ɓe mbigol ni ɓe reeni iyamji maɓɓe ɓe reeni bo jawle maɓɓe Seydina Umar sei wiyata mo timmutu Seydina Bakar mo timmutu hadis on ay illa bi haqqiha wodi haqqe magol ɗon ay kañum hanko Seydina Bakar o wi ko darande ɓe gaddananno annabijo to ɓe waddanemo nde sei to o habdi be maɓɓe mana ɗume hanko diina o haɓanta na way ko woneji ɗon o mari ha ƴeɓa aa duniyatul islami no islama man mahora on yiɗi sankitigo to na o dari o kaari mahol man to e laari ragare zamanu o hoyti en o hoyni kujeji ɗuɗɗi amma wakkateri o jaɓalamo ñaaɗal ma ko Seydina Bakar ɓuri jo Seydina Umar Seydina Umar hanko ɓe andirno ñaaɗal ko diga zamanu annabijo amma ndi annabijo acci duniyaru ɗum canji sabma man wari ñaaɗol o ñaaɗi hanko Seydina Bakar ɓuri jo Seydina Umar man haɗɗo ɓe fottini to na Seydina Bakar may wala mo wawanno kara dina da hande dina wala lallai Seydina Umar huwi kugal ɗuɗɗum amma fa o timmitini kuuɗe Seydina Bakar o ngam ko Seydina Umar o huwi futuhat o huwi futuhat ha zamanu mako dina wari ha Afrique man ɓe Abdoulaye ibn Abi Sarhin man ay ha ardingo mo Abdoulaye ibn Abi Sarhin man hollata ko jotta ɗo ɓe haɓi ha Seydina Umar waɗamo o amirul jeyshi Seydina Umar wini hattamo mi ardinta goɗɗo irtoɗɗo o irtiɗo ɗo to mi jabata ardingo ɓe haɓi Seydina Ousmane on hokkimo sarki yaaqi diga ɓawo Seydina Umar amma abadan o goto nder soja no hutu nde o tuubi o jaɓanama tuubu makko amma o ardinamo ha ardangal kon kam Seydina Umar jaɓayo to irumaji kisaji may ɗuɗɗi waɗi non noon to nayi hatum no mehsan ɗone to misan hanko fo ɗon nder ɓe irtoɗɗino hanko ko aƴino annabako fo amma ɓawaɗo ɗon o tuubi nde o tuubi ha kono kadisiya Seydina Umar wiyatamo ɓe naftira be shawara mako amma ta ɓe ardinamo to hanko blanno ko sarino ɗon nder ɓe waddi dina Afrique ɗo ba en bollata banni Seydina Umar on yerɓi kon je wari maɓɓiti Palestine haɓe kaɓata jotta ɗo eri wari Misra diga Misra dirti ha Tunus ha wari Morocco ɗo ka pat ɗum kugal Seydina Umar on ɗo bo dilli to na Seydina Umar wala mo foti dimmina be dawla Iran dawla Farisa to na Seydina Umar kaɓe ɗe o haɓi ɓe dilla konu nawa yerɓi sahaba en dilla hanko dilla julude o ɗanata jemma oɗo tora Allah am ta semtude ummatore ɗo Allah am ta semtude ummatore ɗo Allah ama efti alkawal a wallan ummatore ɗo wallude sakko ma ko feƴƴi ha wakatul jisri ñandere woore ɓe mbari sahaba en be tabi'ina en ɓuri mo tuddugu 25 ujune nogas e joyi ɓe mbari ha ñandere woore ha wakatul jisri to ɗo hunde man se waddi sadma se cusni dawla Farisa dow lallay ɓe ɗo yeddota ka to ɓe haɓɓiti ɓe timmida be islama to ɗo waɗi hanko Seydina Umar bo o cusɗi ɗon noon waɗi o ardini Sa'd ibn Abi Waqqas ñawɗo o wi konu o wi irin konugo en ardi ɗo to na onon muhajirina al awwalina wala ɓe woɗantamo ko waɗi Sa'd ibn Abi Waqqas hanko on feni fiɗugo purol wa islama fooɗa purol fiɗa hanko on feni Sa'd ibn Abi Waqqas hanko on feni pusugo hoore kefeero ha islama wakkati ɓeɗo no Makka ɓeɗo tappaɓe ɓe yarnaɓe bone ɓe heɗi wata ko ñande feere oɗo jogui yiyal ngeeno bani nde ɓe tappi mo ɗuɗo nde o hoosi so pusi iyam kefeero to ɗo kanjum waɗi iraka iyam dam kefeero artuɗum hanko Sa'd ibn Abi Waqqas on kanjum Seydina Umar nde wari ardinan kono kadi si o wi to fa kono ɗo woɗanta ko se onon yimɓe Badar kono ɗo woɗanta ko se onon yimɓe muhajirina ka waɗina kono ɗo woɗanta ko se onon sappo seniraɓe aljanna on ɓe ardini won nden ɓe gaɗi nasaraku men en ɗo anndi kissa man no woni da en ɓurta ha mawdu'u meɗen ɗo ko en tinninta haala irtoɗɗiɓe nde ɓe irtoɗɗi
woɓɓe tuubi tuubi maɓɓe jaɓama nder maɓɓe Abdoulahi ibn Abu Sarhin ɗo to ayare ɗo nde ɗo wolwana ɓe irtoɗɗi ɓe tuubay ɓe jaɓino islama nden ɓe irtoɗɗi Abdoulahi ibn Mas'ud hanko no fassiri ayare man o wi deydey masula awkala adaat ma hawlahu ko nufete be majum o wi ɗum qur'anu on deftere alqur'ani jippugo mare ado annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo nde yeyinani goɗɗo mana goɗɗo o jaɓi diina ɗo o jangi alqur'anu qur'anu se yeyinani mo wakkatiyel kandago yalɗiri se o sakkini to fasahallahu bi nurihim Allah se itti kandago wa tarakahu fi zulumati se acci mo nder ñiɓre kufru yamahuna woɓɓe bo fassiri ayare man na dow irtoɗɗiɓe ba nder mo waɗiɓe tafsiru nder maɓɓe Hasan ibn Abil Hasan mo en bolwi halam nane hanko o fassiri ka dow nafiki en on ay nafiki en ɓe jaɓino diina na ɓe jaɓi diina ha annabijo diina ɗo ka wari ka yeyni ɓe ka askani ɓe ɓe ɗon nder kanda maka nden se ɓe lori ɓe gaɗi nafikaku nde ɓe gaɗi nafikaku jomirawo se itti jeygol diina man se acciɓe nder ɗumen nder ñiɓe e nafikaku go yiyama wona ɓe gartina to ɗum pat madaruɓe ɗum ɗo sappa ayare ɗo ballol ngol jomirawo masalum kamasal lazi tawkata nara alamma adaat ma hawlahu zahaba allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumati la yabsiruna ɗo sappa en alqur'ani be nanta diina annabijo be nanta heferɓe be nanta sakkingo maɓɓe diina ɓawa ɓe arti ɓe anndi kam to ɗo tim fuɗɗode bandol man on ayaje tati garoje ɗiɗi hawtata ɓe ɗo fuu ɗum ɗo timmida masalu man on masalan kamasal lazi tawkata nara alamma adat ma hawlahu zahaba allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun summun bukmun بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون دودال جمهور قراء كفو بني بجنجري صم بكم عمي فهم لا يرجعون ني بجنجري اما وبندر قراء en nder mabbe dada julbe hafsatu woni an ko do nasba be jangiri summan bukman umyan hambe ni be jangiri to nder mabbe Abdullah ibn Mas'udin go fu en dino qur'anu re mako luti be qur'anu de goddo fere hanko be jangiri summan bukman umyan fa hum la yarjiuna to amma jumhur qur'u sabbi hambe be pat mabbe summun bukmun umyun fa hum la yarjiuna be non summun bukmun umyun summun be faadube bukmun be mukdube umyun be wumdube fa hum la yarjiuna be lortata ko jawmirawo tindini be nanta mubalanga no be do be wayi ha nder majjere no ɓe waɗi ha nder majjere maɓɓe kanjum woni ɓe silmi irtoɗɗi ɓe ɓe goma heferɓe jottuɓe dow kefaraku ɓe kuma nafiki en ɓe tati ɗo han ɗon jewra tindini ha nokkura ɗum summun mana kamɓe ɗo ɓe faaɗuɓe noppi maɓɓe nanata ko ɗume e nanata ko sawtu ko ɗume kanjum woni assamamu to en bollino haala noppi kanjum woni wasila arandejo hakkiyano ɓi adama keña dedey kanjum waɗi jomirawo kala nde wolwata fu noppi o fuɗɗirta nden o tokkina gite to haɗɗo hamɓe ɓe laati ɓe faaɗuɓe ɓe nanata ko ɗume nden bukmum ɓe mukɗuɓe bo wala ma ko ɓe wawata wollugo jomirawo tindinami umyum ɓe wumɓe to haɗɗo haala keña ka en timmitinta goɗɗo to o laati ɗo on sifaji ma ko tati to ngendam ɓi adama wonantamo o nanata o wolwata o yiyata no o yeɗirta wala no yeɗira ngendam ɓi adama wonantamo catɗum on tawa goɗɗo sifaji tati ɗo ɗo hawti ɓe makko Allah ɗo jarriba jeyaɓe muɗum amma catɗum on tawa goɗɗo Allah jarribimo ɓe tati fu o nanata o wolwata o yiyata catɗum ɗi hawra a tawan goɗɗo o nanata amma oɗo wolwa oɗo yi'a a tawan goɗɗo bo o yi'ata amma oɗo wolwa oɗo nana a tawan goɗɗo bo o wolwatako ko oɗo yi'a ko kuma amma ɗi kawta ɗi fu maji kam jomirawo jarribita ko ɓi adama ɓe banni ngaali man o jaali ni o jarriban ɓe goɗɗo gotel nder tati ɗo ko kuma ɗiɗi nder tati ɗi ɓuri bo yaadugo a tawan goɗɗo o wolwata o nanata amma catɗum o yiyata to aykin
goɗɗo wawɗo banni kanjum jomirawo tindiniri ɓe kufru maɓɓe be nanta nafikaku maɓɓe be jottugo maɓɓe dow majum be nanta sottugo maɓɓe ɓe wattiti kanda be nanta majjere kanjum waɗi jomirawo wiɓe ɓe hamɓe ɗo ɓe faaɗuɓe ɓe mukɗuɓe nden bo ɓe wumɓe ɓe lortatako ha dow gonga mana ɓe heftatako gonga ma sappo ɓe garta ɗo mana to ayare ɗo a tawan nde ɗo tindina nde ɗo fassira ayare nde en jangi hesi keña nalazina kafaru sawa'un alayhimu anzartahum am lam tunzirum la yu'minuna fotanan ɓe kal ngam ɓeɗo Allah arti taƴi gikke mana jomirawo tayni annabi jom sallallahu alaihi wasallam taƴi gikke fa ɓeɗo ɓe nuɗɗintako kañum jomirawo hokki amaru fahum la yarjuna ɓe lortatako ɗo summun bukmun umyum fahum la yarjun aw kasayibin أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. أو كصيب فوكما تندنور مائي بنواجور رولدره من السماء نريد أسما ورعد بين أنت دجالي وبرق بين أنت مجره يجعلون بين أصابعهم قولي مبه في آذانهم هنر نبي مبه من السوائب ساتو دجالي حذر الموت ngam rentuki mayde wallahu muhidun bil kafirin yamra do fi diga nanta ya farda fumo tindinore do ayarno do fasira dume ne do bedda tindungo ulaika allazina sharul dalal bil huda kayron de tindinta ayro hokkime bandol gotel tam sumul bokkon onyo niyo timinebe nen onori o tindinno be wadi aw ka sayyidin min as-samai ko kuma ɗum waɗi bana rulde waanjore ndiyam ne ibbo e asana sayyibu hanuga arabiya to en hoti yimɓe saraf asali maako sayyidu nden ɗum wayliti wawuɗo warti ya kullu wawin aw yayin taharraka wan fataha ma qablaha kullibat alifan alifiyol man ɗum wayliti ɗum wartiri yaaje ko ɗum nastini nder ya sey warti sayyibu asli ma ko sayyidu non sayyidugo asli ma ko kuma sayyidu non mayyitu asli ma ko mayyitu ha yimɓe sarf to nden ɗum canji kalimol man ɗum warti ngam hoynugo kalimaji arabiya ko nden ɗum tokka ko hoyata to kanjon sayyidu ha tasrifi mako ngam saba yasubu sayyibu ni asli mako wonata sai wadi mo sayyibu wanjore ruldere to hambe arabe wadi jomirawo tindini be bendiyam be andube hala non bi amabbe on ba bi qur'anu ko ne wolwante be lunga ka afamata hambe arabe ba be andiri filu ni be andiri bi abo dabi'a mana yanayi non be andiri iyele ngam en andi goddo o arabe ko laata o duro ko kuma o laata o filo do laati o duro do o andi dede yanayi no iyele warirta o do andi bo dede hananta iyele man be wonata o tokkata wandi lebbi kazaji lebbi iyele wonan hando kuje kaza o dilla be dabbaji makko ya o dura to andugo mabbe iyele do don wadi jebra waddin be masalu do ma lori yaadi be nanta iyele man ngam hambe arabe to en laara jotta ko shiiru mabbe shiirul jahili en tawan be wawi tindingo iyede ko imrul qais no tindiniri dimatun hadalahu fiha wadafu dabbakal arba taharra wa tadir تخرج الند إذا ما عشجت وتواريه إذا ما تشتكر وترى الشجرة في ريقه كرؤوس قطعت أناقهم ساعة ثم انتهى ساق وابل فيه شبوب جنوب مقفير سج حتى بقى عن هذه أرض قيم وكفاف فيصب لأن لا نشير الجاهلي بيرو تنين إيانه بيرو تنين إيانه أهم يواندين يوم كان يواني ɗum bi'ama ko ɗum ɗabi'ama ko on o anndi yiyede no e kañum waɗi o tindiniri banni to kañum waɗi jomirawo se waɗani ɓe ballol bana yimɓe wawɓe bani bana iyende on sayyibi mina samai nden sayyibu mina samai ɗo bo fiidi zulumatu nde ɗo mari ñiɓe ayi iyende to nde saati woɓe feere ɓe tindiniri zulumatu dejni ayi na iyende toɓore sosai ba wanjore nde wiyete kuje ɗo dajnu nufete haɗɗo dañugo en ɗo andi mino ko yoma dajnin walashtuhu
يدفن عليها بجبائل بشير الجاهلي بدعني دجنو تو هادو فهو القول كنو فتي أول نماني دم ينتم كسيدنا سفي ظلمات أما ناوي ينمن در نبر جمتان دواني با مانا رولترون ندو فوتيري ندو بالو يكورم ندر نبر جمع نن كاينو ندو مري ديكالي رادو موني بفسر بمن وني كلمة رادو أبلا ابن عباس ويدو ملائكة جون ويأتي رادو لطن در موجي بفتوكي مو رعد إنما تدو دم ملائكة جون صوت ما كون بمبيا ترعد معنى وقت الأمرة إياني توبي هكذا صوت ما كون بيننا تا نن دم در موجي بفتوكي مو هذا قول ما كمان نن بركو دم مكينة on jeyli burtoji ha hunduko mako jeyli burtoji ha hunduko mako kanjoni woni barko bo majjere aw ka saybi min as-sama fi zulumatun wa ra'dun wa barqun amma o be der mo tafsiru fi ra'du ko nufite be ra'du hawtu go sautu di ajiramu samawiyatu guda didi mana jirmu be jirmu wari hawti kadi hawti di wadi ihtikafu wakati man do jamu tawridu be tanwir wadi ka di wadi ihtikafu hakkude maji hoggindiri to woggindirgo maji do kanjum wurtinta sautu man nen wakati al anasir hawti be anasir bo kanjum wurtinta jayile madde kenan en yata to laari do sen tawa do on woni maslaku ahlul asri ka ahlul hadisi hambe himbe ulumu ande science amabbe hambe do on be fassiri wakati al ananata diggali do wakati al bimen dume hendu fewndu be wullu on hawtata ko nduno non du hendu fewndu ndu bo hendu wullu wargo hawtamaji do di nastindira do kanjum wurtinta sautu en nanta diggali do e hakkilo hosambo ngam jotta to asigi fayande ado yite makenge a acci makenge may nebi hosi yite nden a waddi ndiyam pewdam a wayli wodi ko ananata na wakati en man wodi sautu ananata ay hakkilo hosam haddo to ngam man dum non a hawdirta kalimaji do se wiya modi be arande ablaino abbas en ko be wi non lutata ko nden ko andal science holli men bo lutata ko di patmaji di huwan hano ko do malaika en don wolata hambe annuraji mabbe be imanuji mabbe yottide famnugo hawtugo sautu be sautu do dum raadu do sautu dum malaika on biete do raadu so ko ndiyam kenan Mikaelu hanko noni hakkilinta riskuji fu mudum hanko mo hetata ndiyam tobo jam hale bi sappo didi to timmini ndiyam tobata le bi sappo didi man so hokkita sarki yaki jomako bana janar do mawdo hak tawaga mako hanko noni raadu mo se ardina malaika han don yata sella yede tobe hakada ayi to alaram hikima der le maji jomira wadani ndiyam dam toban chaddum dam torra ndiyam dam toban chaddum dam torra ko wadi ko baade man sele jomirawo seki de sele jomirawo seki baade man aka waadere toppata haddo yanata hamema ma bandu ne torratama wono jomirawo vino ndiyam may dam paddota ndiyam tobata hawroro be hawtan be warta dum baada ngota be sakkina no dum wata se warta yangada ay kin hinne jomirawo to amma yimbe science ko yidi waddo yimbe science be yecci en lallay hawtugo ndiyam diggali do dum hawtugo hendu wullu be ferondu on amma be teen dum won seki ndiyam man waddani en dede no mari haaje haddo se en hefta lallay kugal malaika en don kugal malaika en don ngam hambe on jomira wakkali hambe wodi ko be hefti se en biya lallay ko be voli do fu malaika non soggata hendu wullu be sogga hendu fewndu be ngara be kawta wakkati li hawti do en andi anasir tati kan jon wadi takwinu ngedam meden fu ko ko dum fu bunyatul hayati ya meden do dum unsuruji tati on kanjon be biata be science electron be proton be nanta carbon di tati kujeji tati do kanjon hauti wadi ko dum fu kanjon hauti wadi bunya ko wiete zarra be zarra do bo to tombe hebata ko wiete juzaiat molecules be biata be turanci zarra bo be bi'a an atom
to be man on ko ɗume yehi mahi jotta to yiɗi a heɓa ndiyam ni dole on jusayat mana molecules ji man on ɗi yata ɗi hawtidira to ɗe ɗi hoosi fodde wonde feere sey ɗi yaha ɗi hawta ɗi warta noy ɗi warta hendu diga hendugo ha hendugo ya ɓoyla hendu wullu hawta wurtina curɗe ya hawta warta ruddere go hande wara nde waaña to ɗo kanjum waɗata enen ko waɗi en mbiyata en lutata ko wona Abdoulaye Bas ɗum pat majum hande jottati ndo sa to ɓe tindini ma dano ene toyata to a ƴami ɓe ɗume on waɗata ɗum sey ɓe mbiyama nation mana ɗabi'a on watta to enen en yerdi ko ɓe mbiɗo lallay ɓe haddi fassara majum ngam jamira wi alamuna zahira min al hayati dunia hamɓe nasara ɓe andi zahiri ha ngendam duniya o jamira to waɗi itlaqu hunde bo to goɗɗo waɗantane keero to yalamuna zahira min al hayati dunia womna akhiratum hafido ɓe andane ko woni cani lahira kam to sahaban annabijo anduɓe cani lahira ɓe mbi en ra'adu ɗum maƴƴere on ra'adu ɗum malaikajo on barqu bo ɗum maƴƴere sawtuji makko on وراتهم يجعلون أصابعهم في آذانهم من السوائق حذر الموت من السوائق أي كن ساتو بديجاني من هذا نقدر جود ما بهانو بيمبه يبغى دوغاني حذر الموت يوم بلوغو مايده تل علي توساتي كو إن جوتا توريغانغو في سائقة كنجون إن الفصل تامين فيلمانغو سائقة أي ريغانغو أن ساتتا هيا ورتا سائقة mana rijango to sati yahan warta felmango bo wakkati man nandi kan jon jippinde yite ko dum yite on to haddo imbe science be do andi dedeno dum warata yani ma wala electron wala electron ma to di wati tarkis di hawti ha babal gotel di mofti dole on kala ko di memi fu wura tayi hunde me kusande no wonni ne wore sede famu gode tan Allah famnu to haddo يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت رنتوغو مايده أي كل ساعة go iyana mano bedo hultira ta dum lata na be mayde sebe sukka kam tabe nana diggani man wallahu muhidun bil kafirin jamra bi odo filiti be nanta hefere fo mudum hato modi wadi tafsir dum ayare do bandol arandol kade nani de ko sappi masalun kam tara ulaika alladhina ishtaraw dalata bil huda masalun kam alladhina tawqada nara bandol arandol bandol didabol bo kangol on godo do ko saybi min as-samai fi zulmati waradun wa barqun to modi be fere fassir be tindiniri pat majum dum islama be nanta alqur'ani be nanta kanda ka annabi jo waddi dende kanjumon e wala wakati fassir godum agurguje e wawan bigo wobbe fere be fassiru dum badari tawili nda ko no fete be sayibu kanjonon deftal alqur'ani fihi zulumatun bo ande gonde de qur'anu de famata ko wara'adum bo deydey zajru Allah yangadaji di jomirawo tindini o yangi tan hefer bande alqur'anu wa barqum bo deydey majje hujjaji deydey majje do ko no fete be majum kanjom mana hujjaji di Allah waddi ha qur'anu deydey umroje be kadadi e ko nandi be majum يجعلون أصابعهم من السوائق هذا الموت سوائق وحده كنجون البراهين الواجهة والهجج الدامغة hujjaji fere to di bollo amani wala ko ko entami tawdi yeso jawra futa no diga ayra to kore do jawra wada hujjaw to jawra wodi si ajira tan wala ko foti wi ko to irum majum kanjon sawaibu hadar al maut ngam jawra be anda jawra baddo filliti be majum amma Abdoulaye Bas en hebi ko wol hamako ko wiyata hanko wodi wobbe fere dido nder nafikiyen be urti ha annabi jobe doggi be do dilla jemmare wadi nden Allah yofi iyende nder jemmare man iyende man de nyaadi hananta diggali duudi majje wadi ka wadugo felma go jippa be sukki noppi mabbe be do kultori berde mabbe do dino be bi toni to be andi no merabe tokki annabi jo ne weti fajiri iyende go honciti be doggi be garti ha annabi jo be tubi islam mabbe jabama wodi nden o fere wi do yalgiri kala irtoddo o lori o wati do islam fu yalgiri kala goddo mo nafsino nafika ko o lori o wurti fu o nafsi ha ayare do Allah famnu en rammidinan ha do se en jango en jokka ayare sore gam bandol men wolti milen jango en timmiti ndaw to na yerdi Allah famnu en bedede ko en nani subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim salli ala sayyidina muhammadin ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين